en gandi mois de septembre ko e gueɗal ngal ɗemɗe gendiji e mawninirte te neɗɗo fof ene yiito hoore mum wonde eko jeeyi ko sababude en kaali wonde yewtere meɗen yawtude to banggue laaminoɓe hanki Sénégal noɓe laamori ha are wonde e Macky Sall nde wonno en kaali Ablaye Wade kono elle ɓiɗɗo ko arsugo jignaɗo kala bonande nde Ablaye Wade wanno leñol ngol Macky Sall ɓuuri bonnude to banggue ɗemgal ko yeru muɗum taw mo kollatmi Elhadji Boubou tawi hande kala ɓiɗɗo jibinaɗo hande caggal leydi so ƴeewi télévision Sénégal so wiyama ko ɗemgal makko ne woode Sénégal mo wi wonde jignaɗo makko wona gonga ka puntuɗomo sababude so tawi a yitake neɗɗagal ma yitake télévision fina tawa ma yitake télévision radio Sénégal kam waɗi fodde mum ha timmi ɗemgal fof heeɓe gueɗal mum kono to banggue télévision Sénégal ɗemɗe gendiji keɓani gueɗal mumen ko ɗemgal goto tan mawnina kedi ɗe fof mbarama yalla yurmoɗo yafoje ɓaade jomumen jaaɓi mayde ɗum noon Elhadji Boubou holno ɗe ɗum gurtirte alhamdulillah rabbil alamina seydi Diaye ko ardi foof eɗen ɗono dendagal darininoɓe sirginaninoɓe ɗemgal ngal nde noon mbiyen tan yeeynoɓe wonkiji mumen leñol ngol ha timmi e limtaɓe ɗe keewi kamɓe foof yo Allah yurmoɓe yafoɓe jannatul firdaws waɗa en kadi enen wonɓe ɗo ɓe caggal nde wurni en ha kaɓɗen waɗa en rontuɓeɓe ha timmi e no kadirɗa ɗum ni bono eɗen mbawi wiide fuɗɗori koɗo président Ablaye Wade ɗo jooɗi e jappere laamu Sénégal hitande ujune ɗiɗi mana en 2000 o rokki yamirore ɗemgal jolfengal yo dendagal fonctionnaire uji Sénégal mana liggotoɓe liggey tubako yo janggo kal ɗon ɗemgal kono sagataɓe daari dadi loɓɓen ngala hen jarani hen nan hande jarani hen janggo ko ardi ɗum ni tuɗɗen seeɗa sa jaaɓi seydi Ndiaye e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom mana 1986 won tumbudu mana commission waɗano e dow gardugol professeur Ibrahima Thiam yo Allah yurmo yafom min yafoma bijum eyyi ndu ɗon tumbudu yiɗanoma hen ƴettude ɗemgal jolfengal waɗa ngal ɗemgal dentinowal jibinande Sénégal ɓe mbi ɗemgal Pulaar ngal haadene haale e leyɗele taariɗe Sénégal ɗe ɗe joguiɗen keeri ɗe ɗe jogdiɗen keeri ɗe eyyi ngal ɗon ɗemgal Pulaar wona jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele keddiɗe ɗe takkiɗe wona hay CEDEAO tigui kono ko funti won ɗon ko funti wonno ɗon eyyi wadda hen peeɗeli guite oɗon jaafo e konngol ngol sippira hen mawɓe meɗen wonnoɓe ɗo fedde ɓamtore Pulaar ana association Pulaar région du Pulaar daari hen sirgini hen ha leli leydi wi ɗum watta wallay gonga jignaɗo ɓe ne tawdi mo sigi professeur Souleymane Niang wonno ko professeur Ibrahima Thiam wonno président commission o wonno hoorejo commission o kono modérateur o ko professeur Souleymane Niang machallah Niang ɗum ɓural fa eyyi ko kañum wonno kañum wonno modérateur o faami ɓeɗo fandare mumen nde holko ɓe jahata eyyi o wi nder haade ko modérateur o jogui sancan o jogui mbawka wadde bloqué yewtere nde o waɗi bloqué yewtere nde yowa kono ha ɗo nde yewtaka nde yewtaki eyyi eyyi Allah resi en reeni hen ha eyyi nden kadi ni e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi manan en 1992 nden hoorejo leydi Abdou Diouf e kañum ne woodi arɓe to muɗum jiiɗi wawnude ɗum nde ƴettata ɗemgal jolfengal e waɗa ɗum ɗemgal punewal lawa kewal nder Sénégal mana langue co officiel du Sénégal jignaɓe enen teddu waɓe no Aboubacry Kane yurmo yaafo yurmo yaafo Oumar Won yurmo yaafo docteur Oumar Won kadi Doro Diallo yurmo yaafo amin ya rabbal alamin e kanga mairie
leñol meɗen Cheikh Hamidou Kane yo Allah wurnoma o haaɓa amin ya rabbal alamin ɓoye ɗowden Seydi Kane ɓen jeehi mbi Abdou Diouf ko adda e ma ko humpani min min tinni ɗum so tawino ka jiɗi duppude leydi ndi bisimilla ma minen ful wona noon min mbiyete wona noon min mbiyete wona noon min jagguirte min gona bagal sago ko sago noon ko sago noon ko sago Allah ko sago ma ko jiiɗa fof mbaɗa kono min ndentinma ko adda e ma ko sa waɗi ɗum andu a awi fitna mo hay goto anda ko jogo jibinede janggo e jaam ndeysaan won ken kalata ɗo noon tan kono so mawɗe ɓe haalde yo mawɗe fam Abdou Diouf wiɓe ko ɗum tan addi on ɓe mbimo so tawi ko ɗum tanɗoma ɗo ɗum wona tanɗa men ɗo o wiɓe on ɓuranimi wonde pullo wallahi ni Abdou Diouf wi won ɓuranimi wonde pullo won ko ganduɗen pulagam kono won kadi kono ganduɗa kadi e pulagam o wiɓe noon tigi e nden jonde eyyi e nden jonde haala ka mayti haaltaka Ablaye Wade nden ari en kaali e ay ɗo diplomate ɗo Abdou Diouf ɗo mbiɗa ɗo ayi nde ɗon hitande men mbaɗi ɗo mina Maguel wadda yo Allah yum ɗum yaafo ɗum film goto wonde ko gueɗal men yela mbaddunomi ɗum koye Astou Diop Abdou Diouf wonde bande o lebbi 6 on saaha ko Marcel Dione woni directeur général RTS Abdou Diouf joguima bande o lebbi 6 men heeɗo ko gonga ta o meeɗani andude bawɗo pulagu firtira ɗum ni e wolof o meeɗa ɗum nande machallah lebbi 6 omo jogui bande o won ferguitere ni waɗande hende wonno yimɓe leñol men kala ko mbaɗɗa mawni woodi ƴettuɓe ɗum keppi ɗum e junggam mbaɗi wona no jiɗirnomi ni aɗa andi enen yimɓe men sababude nawta ɗum to jibinande mawde to banggue galleji so mawɗo ɗiɓi haalde yo waɗe famde darna kam fedde wiya wonde joguiɓe ɗum nan traditionnel to banggue awluɓe waɗa jolfuɓe haalpulaar fof ndenni waɗi fedde nde ko ɗum wonno sababu fedde nde kono ko fedde nde fonno yaade ko wona ɗum yeehi ɗum jokka ayi est ce que sen diaye eyyi nden Allah resi en reeni en ha Elhadji Macky Sall jooɗe jappere Elhadji Macky Sall ko gonga guitelle wayano maire tan dubba mesalal o gollanima leydi ndi ko weɗɗa e fanuji kewɗi selli o gollanima leydi ndi ko weɗɗa ko heewi dañama e makko ko dañanoka e dendagal laamuji jawtiɗi ɗi to batte ƴellitare to batte ɓamtare e fanuji kewɗi e o gollanima Afrique ko waɗi fayida o gollanima windere nde ko weɗɗa kono to batte ɗemɗe gendiji so warani ɗemgal pulaar ngal ne ko kanko ñaddani hirsuɓe ngal ɓe hay cot mo keddoronɗen e émission ngaji kanko gayni o ɓabbiri fof ha laaɓi o ɓamti fof ha laaɓi o yeeri ɗum ɗemgal wolof ngal eɗen jeggodi ɗum dalilaji ha keewi mi rokkuma ɗon yeeru dalil oɗon ko mbiɗa ko nden minen mino yordo wiye dor amen jugono yewtere télévision no wiyete ko foyre Mamoudou Dieye ene jugno yewtere wiyete ko dental Farba Ngom ne jugno yewtere wiyete ko yela Sirif Sy jugno yewtere wiyete ko l'islam wallahi ɗeɗo fof kono mbiɗa ni koye on saaha ko on hono mawɗo men missiɗɗo meɗen Daouda Ndiaye kañum wonno hoorejo télévision Sénégal tigi min mbaɗi ɗum duuɓi 4 Babacar Diagne ari itti ɗum wonde ha laaɓi saabu wi wonde hay palanton en mbatti wadde ɗum ɗo e télévision ƴewtan ɗum ayi ka Baal wonno directeur programme ha woni directeur télé kañum jogui ɗum wi wonde ko sababu ni émission ngaji haalpulaar en foof ko mantude ɗi gana nafoji te enen nden émission me mbatten o ko étudiant ji men université ko kañumen garanno amen mbi wonde men mbaɗi ɗumen to banggue scientifique koɓe janggata ko nde men mbaɗi to banggue ñañoji nde men mbaɗi to banggue wonde maabuɓe gude mumen no cañirno e golle mumen ɓe mbi walliɓe ɓe mbatti ko arde amen aɓe jangga fodde ndew ittude émission ngaji fodde lebbi 4 walla ko ɓuuri ɗum wonɓe caggal leydi kala ñalawma aɓe binda RTS kene wona 400 bindol wonde aɓe jiiɗi yo émission artu
ɗum ɗo Babacar Diagne nde ari ko kañum ittu ɗum joni noon missiɗo meɗen Tidji en ñagan mo ganduɗa kañum wonno directeur cinématographie o haalde Mamadou Bal on wimo jewte mbimomo ma sa haal namdimo mo wimo wonde ko jewte fulɓe ene kewi manmano mbiyamo yewtere l'islam kam ala manteɗen on nden ko ittu ɗum sirif si waɗatno est ce que ay nde on haalnimo ɗum ha paari wimo noon yewtere l'islam nden ko ittu ɗum o wi a Tidiani ɗon de kam tawi ko haala Allah kam en hawni seeɗa kono tan mbeɗen kam kalanɗami ɗo ko haala diplomatie ɗum noon nde ɗo bonande nde haalani nde min amin gandini ay seydi Ndiaye moƴƴere Allah e ma ay ɗon ɗo cakkitorɗa puɗorɗen ɗon émission ngaji l'islam émission ngaji diine ko fulɓe mbaɗi e l'islam ko fof ko fulɓe golli e l'islam ko fof ko fulɓe darani e l'islam ko fof hay émission goto bajjo fulɓe jeɗaka ɗum e ɗemgal Pulaar e nder RTS e nder télévision sénégalaise nda télévision ko beeli ndendi ko ɓiɓɓe Sénégal fof ndendi ko te ko ɓiɓɓe Sénégal fof jeeyi ɗum hay émission goto bajjo ngala hen ala émission ngaji l'islam jeetati ene mbaɗe e nder télévision sénégalaise e ɗemgal wolof ngal tan gotal bajja émission ngaji jeetati mbaɗete heen pewɗe l'islam e ɗemgal jolfe Pulaar ha ɗemgal gotal hay émission goto mbaɗa yeɗaka heen ala e nder télévision sénégal émission ngaji nogas e jeegom e kala fannu to dawrugol to ngaalu to faggudu to coftal ɓalli to fina tawa émission ngaji mbimi nogas e jeegom ene mbaɗe heen e ɗemgal wolofngal tan bajjal e nder télévision sénégalaise ɗemɗe gendiji keddiɗe ɗe kañumen fof gotal e fof yeeɗa hen tan ko émission ngel gotel bajjel tugatma amde ha yettenma aljuma moƴƴere malade mana tuggi altine ha yettenma aljuma émission ngel gotel bajjel ngal hojomaji sappo 10 minutes gam rokkirde hen kabruji ɗum kabruji tan goɗɗum ala gati sabu ko heddi ko émission mo mbino o ñiiɓani ala itere golle ñiiɓani regal eyyi ay eɗen joguino émission ngel dinguiral Pulaar hay ɗum ittama ko ɓooyi régui eyyi Mama Sambo waɗanno itere golle ƴettitinoma kono kadi régui saabu yahani saabu ƴettinoɓe mbina jino ko toñde Pulaar kono wona yo won wonno régui eyyi wona to ngaɗon banggal tan ɗemgal wolof ngal wurana kono koye fannuji foof koye banggueji kala e dinguire e leeɗe e société aji foof guinna koye ɗemgal jolfuɓe ngal inɗe mumen ko ɗemgal jolfi mbaɗa e aéroport international Blaise Diagne mana bowalla diwoje Blaise Diagne toon ɗanyankoɓe jaɓɓete koye ɗemɗe tati ɗemgal wolof dalanak jamma ɗemgal farasinkore bienvenue e ɗemgal anglais welcome e nder laaɗi duwoy ɗe koye mumen air sénégal ko ɗen ɗon ɗemɗe tati kadi kalate hen ko wolof e farasinkore e anglais nda Pulaar ene haaleni hay air france ndeysan Pulaar ene ittana gueɗal ha toon to canal info en mbaɗani publicité wallahi terre ko hono noon noon ko ɗemɗe tati ɗemgal wolof ɗemgal farasinkore e ɗemgal anglais BRT ko ɗemɗe ɗiɗi ko farasinkore mana faraysi e wolof haalte hen debdikane ɗumna kadi kono noon e ko way noon waasi noon e service aji ɗi wona gendarmerie ji wona commissaire aji police wona hôpital uji kala ɗo jaaɗa ko mane tan haalte toon wolof tan haalte toon e ɗonne kadi san ene yurmini leñol ngol ne wallani walla yoga e yimɓe leñol ngol ballani jeeyi ɗum ko hay to gammuji meɗen mawludaji meɗen e gére uji meɗen eɓe jarlo ɓe jaafa koto seeɗa ɓe noon woodi jeeyi seeɗa ɓe ballani ko cooñ e mabɓe so ɓe ganduɗon so ƴetti konngol
kalata ɗum koye ɗemgal Pulaar gonata koye ñumbade cikkata ni kalata koye kowumen ko nantinte ko ɗemgal wolfagal ala nantintake saabu nantinde ko haalde dande dow ko haala less taw koye même ɗemgal ngal taw koye ɗemgal gotal ngal ɓe pirat selli ɓe pirata ɗemgal jolfe eyyi mbiɗen seeɗa men ɓe soɓe kaala ɓe ƴetti konngudi ɗi ɓe mbaɗata ko daaɗe less hay goto nannata koɓe kalata ko soɓe ɗum ko refi sernaɓe ɓe ɗum kay koɓe jarani ni haalde Pulaar ɓe seeɗa e maɓɓe haala Pulaar ɓe so ƴetti konngudi ɗi kalata ko daaɗe less nden noon ɗum ko hoto heddiɓe nan ko ɗum nandata selli way kono huldini nda kala koɓe kaali e danel kala koɓe ñumbi e Pulaar tawata ko ene waɗi noon pirowo e ɗemgal jolfe fawtaen kadi e tukko e micro ene looƴo micro ene looƴo dande muɗum nde nden way tan ko jolfuɓe kalte ni ko rannaɓe ɗemgal ngal ɗemgal jolfe ngal kalte ko hono noon sa yi kadi toon to suudu battirdu gendi mana assemblée nationale ko hono noon kono elle kam ɓenne Boubou elle ɓen ɓuuri tinnade andi ɓen kam ɗemɗe jeegom ɗe mbiɗen ɗe ɗen kam sa ɗumini kanje fof maɗe piré sana ngolɗo lawol kam en nani Aliou Dembourou wi anda holko tagi hande kaskeji ɗi mbaɗani kono kam ɗum e laamu Moustapha Niass gonɗi ɗum ka saabu hamme li misuɗo men ene jeeya e firoɓe ɗemgal Pulaar e hon noon ɗemɗe jeegom ɗe fof kam kala ɗemgal ngal kala sa waɗi kaske ma aɗa firtine ngal assemblée kam ɓuuri tinnade eyyi ɗum ɗon hay siko punti toon ɓuuri tinnede ko heddi ko eyyi ɗum ɗon ala ɓuuri lerden koye lewru bowte hitande 2014 mana au mois de décembre 2014 ko nden union européenne waɗi million ngaji mbayno leydi waɗi installé ɗo assemblée nationale ɗo systéme d' interprétation simultanée mana firoɗone ɗon e ɗemɗe jeegom ɗe gendiɗe kaɗen nane e yantude kadi e ɗemgal faraysikkore ngal eyyi kono ɗum koto batte haala ɗum waɗama ɗon installé waɗi hikka duuɓi sappo saabu koye 2014 wonno duuɓi sappo manque limbi tati ko mois de décembre 2014 ɗum waɗanoma eyyi kono ɗum hutoraka no hanniri ni ɗum hutoraka no hannirta ni saabu en teskima jagorɗe meɗen fulɓe jahoji toon ɗe ana ministre meɗen fulɓe yahoɓe toon ɓe e ɓurɓe hewde e hujjiyanko meɗen mana député meɗen fulɓe yahoɓe toon ɓe soɓe jeehi ɗon noon kadi kamɓe pelni hen kamɓe pelni wona laamu ngu felni hen ko kamɓe pelni hen haade kay eɓe majji eɓe gandi ɓe kumpaka systéme d' interprétation simultanée nan ɗon mana kili fof ɗemgal ngal mbawɗa haalde muɗum ma fire e dendagal gendiji goɗɗe ɗe gendiji ɗe fof sa yi toon haal ɗemgal ma ni tan foti haal ɗemgal ma eyyi kono ala mataw hande o ko ɗiɗo calminta toon e ɗemgal Pulaar hay ɗum koye salminago haaɗi ko heddi ko paata e wolof ɓenne kadi ko hirsuɓe ɗemgal ngal ɓe jeeya eyyi man noon debbo pullo goto ganduɗa nan toon machallah on sari fertoto fof koye ɗemgal Pulaar eyyi jagorde men nde ko hoto noon ala fof jagol toon ha haala ɗemgal Pulaar eyyi ɗon kadi ko ella mabɓe kamɓe saabu joni sen no gonɗen joni ko mbiɗa ko enen nde Mamadou Touré hakkude Babacar Niang on saaha ko Daouda Sow wonno président assemblée nde o ari o haali wolof ha waali jiri Mamadou Touré woni ministére finance jaabi yimɓe fof ha gasi wi Daouda Sow winama o yi noon Babacar Niang ko haali ko minne o siftini kamɓe jogui ɗemgal ɗum noon jaabom o jaabi koye Pulaar ha gasi Daouda beele o nani o nanani o wi bonɗo ɗo ko langue officiel o ko français wiya ɓaade oɗo so haali a nanata o wi wonde aɗa haala aɗa force amen wonde men kaala ɗemgal o yewnara ɗum o ɓitti cartable makko o yeehi voilà o ɗacciɓe ɗon eyyi mbiɗen peɗoje ɗe koto banggue cati hayɓe nayyi ene waɗi ɗo ganduɗa ko enen perni hen ɗemgal ngal so haalaka galleji meɗen so haalaka e koɗorɗe meɗen so haalaka e liggoɗe meɗen ko enen pelni hen kalden hen gonga ɗemgal ngal so haalaka e cérémonie ji men religieuse mana dente diniyankeji ɗon kadi ko enen pelni hen ɗemgal ngal so haalaka to suudu battirdu gendi mana assemblée nationale ko enen ɗum ko hujjiyankoɓe meɗen ɓe
ɓe nelɗen ɓe woni ɓe nelɗen ɓe mana député ji meɗen ɗi e ministre meɗen ɗi e DG men jawdi joni ɗi ko ɓen pelni hen felonde koto mabɓe ɗemgal ngal so haalaka e to télévision sénégalaise so haalaka e BRT so haalaka e Air Sénégal so haalaka to Bawol Diwoje so haalaka to Terre ɗum ko laamu ngu seli ko laamu ɗum kam ko laamu sabu ɗeɗo gollerɗe laamu jeeyi ko laamu ngu kippi ɗumen ko laamu ngu fawi hen junngo eyyi nden noon ɗon ko laamu ngu fenni hen